bandiraɓe Sinthiou Bamambe banaji Fass Diaby ma jumbana jung no gowɗon wiide ni min calmini on min juurima min ñaguima duwaw min duwima hande kadi on beltini on jonni on balli min jaɓɓade bismade honorable Daouda, député à l'Assemblée nationale, questeur, maire de Orkadjele. Omar Ido Odo Kihide, Omar de Seilabe Bibi Yuma, délégation Timoudo. Jafodol mi wa limtudu kambe fof kono won alay sago mi lima hen seeda omo wonde Aliseni Ndiaye ko ingénieur architecture kanko woni fidir maire Wodobere ko sehil ko giɗo Omar de Ifrasal o ñaguima yaafo e Ndendori maire Ndendori ene wonde Malal Ndongo Omar de Idi Niang mo Cempeng Omar de Mahmoud de Sosinchan, Omar de Alassane Mbaye Thiam, maire de Bokiladji. Kanko haalandolo joni on nani ko haali ko seedantagal ne moƴƴi yalla yoɓ moƴƴere omo wonde Samba Harouna Dia to Boseyaɓe omo wonde Alassane Beñigo Kadja Thioune to Wuro Sidi heddiɓe jaafoɗon mi so tawi wonɓe goppumi kono sa limi tan goppa bandiraɓe Sinthiou Bamanaɓe ko haali ɗo ko no heewi kono noon momin jaggu hen yimɓe tata haɗa min rokkude Daouda Dia min jagga hen diaspora min wona amin jawi heddiɓe ala kono min tengtina diaspora min kala hen ko addiɓe e holno ɓe gardi ɓe ko diaspora kamɓe liggi wuro ngo kamɓe liggiɗi wuro ngo ɓe liggiɗi ɗumen sukaɓe Sinthiou Bamambe fedde wiyetede ADESBA association développement de Sinthiou Bamambe duuɓi 40 ɓennuɗo ɗi kala ko liggaɗo e wuro ngo ko ADESBA leggi ene wonde diaspora ADESBA France ADESBA États-Unis walla bangol guila e école aji ha e ndiyemeji ha e maternité uji ha e école ha e lycée ko kamɓe liggi koɓe mbaɗɗo e investissement abbima e milliard koye keeseje mabɓe guitti so laamu walliɓe hen ko seeɗa ko keeseje mabɓe walla coopération décentralisée partenariat donc alay sago ɓe mbiye ɓe jarama Allah jarama ɓe gari ko kamɓe gaddi koye mabɓe ɓe joɓanaka biyeji ɓe dokkaka jooɓari ɓe gari wallude Sinthiou Bamambe naɓe yoltude Sinthiou Bamambe wallude Samba Kalide Farimata Sall ñiɓe wondi ɓen enen jolta Sinthiou Bamambe Sinthiou Bamambe koko yooli ɗum ko équipe gonɗo ɗo depuis 2012 liggaki hay batte ala koɓe mbaɗi ɓe calmi wadde bilan ɓe mbi mbatta bilan eɓe gadda promesse uji d' accord promesse ne weeɓi fodande goto fof ne wawi fodande kono duuɓi so payɗiɗa waɗani bilan ka maire aɗa wonde ɓiye walla baaɗe ko ministre on mbawa jingande wuuro moon oɗon jogui budget ji oɗon jotodiri e ministre uji kala ko cohluɗo noon ono mbawi wadde programmation mbaɗa ɗum programmation budgétaire e nder duuɓi 3 e nder duuɓi 4 e nder duuɓi 10 kala koɓe ponno wadde ɗo e wuuro ngo ɓe mbaɗa taw immaki e keesi hay goto kono ɓe mbatta ɗum on noon ɓe jiɗna on ɗum sakkiti hen projet cakkiti ɗon ko centre de santé 200 millions ko ɓiɓe Sinthiou Bamambe jogori wadde ɗum sinno ɓe jinno wallude soɓe jeeyi to ministre de la santé ɓe mbiya haɓen jiiɗi hôpital
Sinthiou Bamambe hamin jiiɗi centre civil dial mbaɗe ɗum e budget e nder duuɓi tati ma ligge e nder duuɓi tati taw mbuɗo ɓisñimanaji goto yahani hen kono ɓe mbi ko yen dondoɗen eɗen mbawi soɓe goppini ka en dondoto ɓawde ɓe mbawa noon yoɓe goppu ɓe dokka en soɓe dokki en mairie ndi le 23 janvier inchallah rabbi men deglu ɗo probléme uji gonɗi ɗo ɗi duuɓi sappo e ɗiɗi walla gueele wuro ngo diida hande régla probléme beeli tuɗoji e nder wuro ngo ndungu foof wuro ngo uddat kanko fof ngo yoloto sinno ko ɓe jiiɗi wuro ngo duuɓi sappo e ɗiɗi kay neɗɗo ne poɗɗa bettede kam hitande wotere a bettetake hikka makkiɗama wuuri duuɓi sappo aɗa bette ala gandal yoɓe liggo wuro ngo sati ɗum ko beeli wona nder makko ko beeli catiɗi ɗi yo ligge ene wawi liggede ɗi gonta kewɗi juppa e wuro ngo eɗen jogui ingénieur uji ɓen ɗo jooɗi sen keeɓi mairie ndi inchallah rabbi mi wiyata ndungu arowo ɗo en wuro ngo tuɗɗata kono ndungu deftogo hen ngu taw réglame ma beeli ligge wendi buuɗe sawol beeli fof mbaɗe ligge mbaɗe bassin de rétention kala hewndu rokka wondu ndu so heewi rokka waalo wasanade wuro ngo beeli wuro ngo ɗi mbaɗe canalisation ɗi juppodira ɗi beddoyo waalo wuro ngo wonta tuɗ ndiyam inchallah rabbi ma tut kono so tuɗata ko bonnata wuro ngo fusata galleji jolotako sukaɓe jolotako mbiɗen ko changement par ce que potal ala e wuro ngo wona min wi konon mbi onon noddimi mi ara komi ligguiɗo juuɓi capannayyi ɓuuri fonno foftade mbiɗon mi yomi ar mi walla on jolten wuro ngo mi ari on jaaɓi en dardima inchallah ko jiimi ɗo sukaɓeɓe e rewɓeɓe ene mbaɗa ko jeunesse consciente jeunesse intelligente les femmes les hommes men joltu wuro ngo mbaɗon à la tête de la mairie Omar Diallo e Fatimata Sall Ñiwo inchallah rabbi Allah walli en eɗen jaade caisseur au niveau départemental men darde makko kollen mo andune kadi Samba Kalidou e Fatimata Sall Ñiwo compétence mumen walla gandal mumen walla jotiniral mon ene daɗi Sinthiou Bamambe ene datti Sinthiou Bamambe inchallah e région o e Matam e Kanel e Sénégal fof kala to darɗen hen maɓe gandu nafoore ene jogui yaadiɓe colonel Samba Kalidou Diallo walla biɗo nane général commis général je suis inspecteur général d'état commis général colonel o ko service douane ene weeli tan ɓe mbimi colonel kono komi commis général merci ewa donc mamin liggo min liggo département o min ballamo département o liggoye a wawa immade waalo jaaha jeeri ala to ndewɗa en tout cas minen banggal amen ɗo banggue hakkude men ɗo e hordolde walla hakkude men ɗo e ganno min ngala to min ndewi hay so min jaagui waalo ko mamin tacca so ɗum men ni min ngala hande waalo min ngala jeeri min ngala waalo min jiiɗi dans le cadre de l'intercommunalité probléme jeeri e waalo Sinthiou Bamambe e banaji Fass Diaby ma Jumba min kalda e commune Ndendor e Wuro Sidi ɗum réglé ça peut se régler ko enen koddi enen jiidi en kaldat goto foof jeeyi mum heɓa ko ɗum min foti wonde mamin daro inchallah ce sera le premier dossier momin dokkata questeur haalda e président min kalda e président jeeri men e waalo men keɓen ɗum ko haaju amen so Allah jaaɓi donc probléme goɗɗo o ko probléme gestion des déchets wuro ngo ɓuuri heewi haalde mi mbiyata oto mi haala oto wi wuro ngon tulmi e ngo tulmi kay e ngo tulmi e ngo luuɓi ngo fewnaka so mballi goppama e wuro ngo luuɓat yoɓe ko ɗum ko liggey mairie yoɓe pitu yoɓe mbad ratoji yoɓe gaddu burataji yoɓe coot ɓe pitta wuro ngo hay ala fof ndewata assainissement ne foti waɗede wuro ngo yongo waɗe donc wuro ngo yo laaɓ ko ɗum ko liggey mairie ko haaju men inchallah men kalde commune aji ɗi mbimi ɗo joni Ndendori e Wuro Sidi
min ƴeewa to min mbaɗi décharge publique taw ko batte traité tawne liggey sukaɓe en liggo hen ko hoccete hen ko ene fewnite enen liggey ene watte engrais enen liggore eɗen jogui waalo eɗen jogui jeeri eɗen jogui nangue sukaɓe ɓe ne poti wawde liggade taw ɓe jahani eɓe jeewe paɗe walla ɓe mbaɗa siras ene wawi wonde kono noon en mbawi wadde ɗo ko puɗɗiɗen ko en puɗɗima des projets micro projet rewɓe ɓe ne liggo enen mbaɗa maraîchage enen mbaɗa poulailler agriculture enen mbaɗa pisciculture ɓe puɗɗima liɗɗi nen ɗo ndeme ɗo to Diallo ɗo so jeeyi noon mon tawɗon min kolli on ko liggey min gari ko liggade politique yanti hen politique o ene ɓeyden doole inchallah kala ko cohluɗen eɗen keɓa sen keeɓi mairie ndi noon keɓe mbaɗen jogoɗen fulla e fayida keɓen mairie ndi potal wona ɗo ɓe ganda wuuro ngo ko enen fof en ndende mabɓe hay goto ɓurani ɗo hay goto min ndewani e mabɓe tan hamin poɓɓana ɓe walla hamin dono paɗe mabɓe min jarani école pour jogade paɗe yimɓe min natirno ɗo école ko beela hamin ganda hunde min garta e jinnaɓe amen ɓe ganda min gandi ɓe ganda min mbawi ɓe ganda min jaaƴima ko ɗum artiri min cangol mangol nan ɗo ko ndiyam ɗam kam joni ɗam so ɗam faddama so belɗi pewnama mbimi ɗo ndungu e ceeɗu ene reeme kala ko cohli ene mbawi ɗon walo ngo so liggama ndungu e ceeɗu eɗen mbawi remde ɗo beeli ɗi so tigguitama ndungu e ceeɗu eɗen mbawi dañde hen liɗɗi ko ɗum développement ko ɗum addi hen inchallah rabbi man daro hen donc mi wawa jurnade no fewi mi salmini on fof bandiraɓe mi juurima on min dokka questeur hiiri wooda ko yettini bandiraɓe en tout cas hamin kalana on min jaadi koye nafoore mi haali ɗo e wuuro ngo minen nde hoore puccu min ñamata ɗum min mematani kay hoore puccu ɗo e wuuro ngo commune ɗo hay goto memata wutandu makko ndu ko ndun ƴefta toon mi wi on makka ene juuɗe ene waɗe mbaƴugu ene waɗe perte ene waɗe lacciri ene waɗe cangle ene waɗe gormbal ala fof ko wattaki non wutandu makko ndu ko ndun ƴefta toon goto noon Samba Kaliɗo e Fatimata Sall ñiiwo ko ndun kadi ƴefta toon goto noon département o keɓen département o liggo département o duuɓi sappo e ɗiɗi hay hunde ala ko waɗa ɗo dokkon mo département o liggey allahumma salli ala sayyidina. Merci beaucoup. Monsieur le maire Diallo.